Yadib et Ousmane Samba Dalla candidat à mairie commune mo Barkedji kañu melni djubini meeting tonto Barkedji fartangi non wonande kanko Ousmane Samba Dalla yindirde be mo ngada kam ngoni militant ji mabbe kollitbe mabbe ciuba mo ñane noga c'était le 1er janvier hitande 2022 be ngarti non e tiadel de ngadula ina taverno e nokku o saha non e wiide mabbe kanko Ousmane Samba Dalla mo deri hen be jewti di ko Yaya Ba sabo neddo sa tay woni o wadi gila siwa laamu siko yimo somi laami mum sabo do do woni han ko ligginino do horem hanki haade hande sabu do do woni han so ummi mo wada campagne commune Barkedji tata loggata dum gial yota dum haajre fer gitta dum sabu ko pittunodo dum haade campagne ummaade kanko jam tan tan pittudum kam o politique mum ko politique yurmende politique ballal politique yidde yimbe be yo njaaru ye yo bamt yo pew o yenninta ay goto e mbasse tomi commune Barkedji naabe yo tinno be gono neddo goto mbasa habede mbasa dugdede mbasa jattindirede kadi ñane wotnde neddo yo ne neddo duñi mbiya dum yaaf gota normal certa hen jaago kura min ngala bolol miden damani dum sa samere jodi ma yottino min to eta badani min amala so tawno ko miden e cadele mbasin to me rewbe Barkedji e commune de Barkedji yo be jaggaran samere sama dalal sabu kam hay projet jo uddoti do gilo so laama be yo rewbe be yo be jaggaran samere sabu min jii ambulance o min jii kala malat yettaade han e nder jagayl homa nawe linger miren ngandi samere homa hen wadi jungo mum mbo wondi e mo wonday sabu ambulance o jettirte nok ujunnaaji joyi joni ambulance o jettirte ko ujunnaaji tati e arde mi do hande e commune mo Barkedji ina woni ouverture campagne locale 2022 tawde do responsable Hamadi Niak mbo wadi organiser kanko e responsable uji gondide e commune mo Barkedji mi do wawi e tarindi fof e kadi wondo jabbi mi tan ko commune Barkedji e mi do jaggi commune o mo jogi nyawande ko heewi non hina manki e Barkedji ko yadi fof ko santé éducation e ndiyam de do gede tati ko de mankude e commune mo Barkedji no feewi dum don hina jaa e programme amen dum koy programme ba jeyaka gannanda hore ma miden hen cugli darade lartude hen partenaire uji wala ko tuba ko yata ko des jumelages de ville pour etade wadde do hunde e der Barkedji ko di jeune uji di jida ko be bawi nafarade e on saha non be mi ganda ko kam ngoni yadibe Amadou Mokhtar Dieng candidat mairie tonto ndiayen pendaw kanyu melni jubini meeting on meeting non ko tenkinde jaddigal mabbe om ganda kanko ni Amadou Mokhtar Dieng wiide mabbe o saha so tayi be cubima mamo cadele mabbe fo ma ngew ciagal ndobe mbiri